أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله القائل في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون إلى آخر الآية. والصلاة والسلام على من قال من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ورضي الله عن شيخنا أبا العباس أحمد تجان رضي الله تعالى عنه. بندرابي من تلمني أن سلمنا الإسلام ويدون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرابي أن غرتي يوتر من يوتر الإسلام سوكر كوركا لو اتلمبد كلا تلاتة سانغا 18 وني 6 كيهيدا min calmini on min juurima on no gawɗen wadde kala yontere inchallahu rabbi min gartu ɗo e tele bedda yewtidde e bandiraɓe julɓe ɓe e ko fewte gueɗe meɗen rendo ko fewte diine men ko fewte gonka men ɗum noon falillahi alhamdu en ñaguima Allah moƴƴere kaɗo korka yo Allah jaɓane en ɗum jaɓane dendagal julɓe ɗo mbawi wonde foof. Falillahi alhamdu hande yewtere meɗen koko fewti e husnul hulqu woni jogade comportement moƴƴo julɗo nde won noon annabi sallam wi ko bo istu li utammima makarimal akhlaq mi nelirama hemi timminoya jikkuji moƴƴi labaɗi labtude ɗi. bo istu li utammima makarimal akhlaq mi nelirama hemi timminoya jikkuji moƴƴi ɗi nde won noon addinul hulq diine ko jogade comportement moƴƴo. jogade comportement moƴƴo julɗo alay sago o wona kersowo ɗum jeeya koye comportement moƴƴo. julɗo alay sago o wona kaare sira. julɗo alay sago o wona kulɗo Allah o wona jokkowo enɗam. julɗo alay sago o wona jurmotoɗo. falillahi alhamdu ɗeɗo gueɗe limtaɗe e gueɗe goɗɗe coomiɗe nder ɗe en limtani kanƴe foof kede ɓeydoje société o so tawi duumerima hono noon min jee ɓe Allah wi fa tabarakallah wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. nangudire ɓoggol ngol ko fewde Allah subhanahu wa taala. jeeɗen e nanguɓe jeeɗen e jaɓɓe yamirore yo nangodir yo cuurodir yo ballodir. fa tabarakallah machallah eɗen gandi hande ranno ngo no sifori fof koko wayli fof waylima fodde e zamanu o no eno yaari ni. yimɓe natti yurmodirde natti suusodirde koddigal bonnama ha boni nde won noon Anas salwi serani Jibrilu ene ara em ene wasiyomi e koddigal ha cikkumi wonde so tawi mi maayi koddiɗo am ene ronami. waɗi noon koddigal ko hunde tinnade. hande hoddiɓe natti yurmodirde hoddiɓe natti famodirde. holko waɗi noon wattodirde hakkillaji. ayi sa itti hakkille ma a waɗe julɗo bande ha tenti emo kodduɗa aɗa ƴeewa ko yahata aɗa ƴeewa ko artata aɗa ƴeewa ko dañi aɗa ƴeewa ko mahi aɗa ƴeewa ko ɓorni so tawi ko jogui ko a ala ɗum tan fa tabarakallah ɗum ɗon e natata koye ɓerde ma sa renaki gonta hasida. te eɗen gandi alhasudu la yasudu. fa tabarakallah hasida honata ko yani hasida yarata yeeso. ɗum jeeya koko bonnata comportement te wona e bon comportement mo neɗɗo foti jogade e société o. wona comportement moƴƴo mo neɗɗo foti jogade e rendo ngo. hol comportement mo neɗɗo foti jogade e rendo ngo ko julɓe ɓe wonde gotum ɓe gona yurmodiroɓe ɓe gona hersodiroɓe ɓe gona gandanɗa hoorema famodiroɓe. nde won noon mawɓe men nden koddigal mumen ene welno hande ɗum waylima aɗa yiiɗe jiiɗeɓe yumma e baba kodda. fa tabarak tawi ñande foof ko kareji ñande foof ko ene cippira ko ganduɗa e gueɗe aduna ɗe kuccani Allah subhanahu wa taala. holko waɗi noon yurmodirde nde wi yimɓe natti yurmodirde te julɗo foti ko yurmade julɗo bandum. en kaalino ñanden annabi sallam wino man la yurham la yarham. kala mo yurmata ko yurmetaki. alay sago eɗen poti yurmodirde eɗen poti famodirde e nder rendo ngo beele rendo ngo ene yaara yeeso.
alɗuɓe natti jogade haaju e miskineɓe. aɗa yiya galo gando potnoɗo wallude yimɓe ene dawri Allah tawi o ala haaju e miskina, o ala haaju e miskina. so tawi a woni galo gando a itti 2 millions 3 millions a rokki ɗum lamɗo walla a rokki ɗum galo, holko o tinata? Haydara o tinata, ɓeydata e makko haydara, ustata e makko haydara. te aɗa jogui bande hen ɓe gaccuɗa Fuuta nen toon maaya heege ɓe poɗɗa rokkude a rokkuyani ɗumen. aɗa jogui bande en ɓe kodduɗa e leegal gotal eɗen ndewe luusuji ɓe poɗɗa wallude a wallan ɗum, guitta dokka laamu walla guitta dokka galo hono ma. sababude holɗum? yidde yiyeede, yidde tinede, yidde mantede. ɗum bonni gueɗe hande, rendo ngo boni ha boni. miskineɓe nana ballodira e nder koye mumen, alɗuɓe eɗen ballodira e nder koye mumen. wona noon fonno waade. fonno waade ko alɗuɓe ɓe tellito less jurmo miskineɓe ɓe. miskine ne wasa wonde miskina hasida, ñiiɓoye miskinagal mumen, yetta hen Allah, jaɓira Allah, respecta ɓurɗo ɗum dow. mbasa wonde ɗum hasida, mbasa wonde hasida mum, mbasa wonde mbasa wattude mum hakkille. saabu sa woni miskina a watte galo hakkille, aɗa ƴeewa ko sukaɓe mum ɓurni, a ala ɗum sa ara nahi ɓerde ma toñate, gonta hasida, ɗum nawratama yeeso. bandiraɓe, yimɓeɓe mbawi funtude ko koye mumen, kono Allah hay goto wawa ɗum funtude. sa jogui ko poɗɗa wallude, aɗa jogui ɓe poɗɗa wallude, tinno wallude ɗumen. ɗum woni ko nawrata renno ngo yeeso. kaare siragal ɗum addi ɗum ko nelaɗo Allah. nde won noon hay goto wawa wonde kaare sira ha ɓuura annabi sallah sallam. on duwi ko wonde miskina, duwi ko mayde e miskinagal, duwi ko wurde hen maaya hen, duwi ko ummitade hen. nde won noon sa woni miskina Allah a jogata ko gueɗe ɗe ganduɗa ene kaljinma. kono sa woni galo ko fa tabarakallah machallah, ko rewe e ma ko e ko cohluɗa ko ene wayno leydi. subaka foof aɗa jogui tampere, subaka foof aɗa jogui gueɗe ɗe ganduɗa kuccintama e Allah, kuccintama koye aduna. nde won noon jawdi saɗi nannanima jaygue tan, saɗi nannanima aljanna, ndi nannanma ko jaygue. ɗum noon battodiren ga hakkillaji e guila e gon e hoddiɓe. so koddiɗoma maahi a mahani, tinno muñir saabi Allah. so koddiɗoma ɓornima ko yuuɗe ala ko yuuɗe, muñir saabi Allah. walla mbiya e Allah rokkam hono ko nokkuɗa kaari ko. kono fala o fa tabarakallah o handani hen, o fotani ɗum dañde, cippirta koye Allah subahanahu wa taala, baddata koye Allah. so koddiɗoma waali hirtaki, saɗa jogui battari ma walla a jogui hirana ma, def nokka nawanamo, mbasa jaldema hande de ɓe kirtaki de, hande bona yene mabɓe, hande ɓe defani. wona mbiyata pom ala, wona noon foti waade. foti waade ko yurmodirde. so tawi koddiɗoma ala ko hirti defu nawanamo, eɗen goni e korka, aɗa taƴa, aɗa waɗa kumtari ma, aɗa waɗa karaweje ma, aɗa waɗa photo yuji, aɗa waɗa gueɗe kewɗe, gueɗel hen foof ittu nawana koddiɗoma humtoro. kono ala ya non so ha geyna pina subaka darɗa e hakkude gawal damata galle, mbiye hanki minen gueɗe ami fof ko hasnawmi, hanki mi waɗi mi addi dene, ɓe ñamani gallam ñamani, ɓe dene ɗe min beddoyi hash walla ko nandi he, aɗa limta ko coɗɗa. hande ko ɗum woni rendo ngo. a sodata ha gayna, nawa galle ma, ñaama, kedda, nawa has. sa yeehi grand place walla a yeehi bitik, tawa tan rawɓe honoma, daroɗa aɗa haala ko connoɗa hanki tawi ñamaka. holko wondiɓe hen? a soodi a ñamani, walla a soodi galle ma ñamani, walla ñaami heddi a weddima. holko wondiɓe? ho kaltata ko wasde ko wasde jogade gacce. saabu ko poɗɗa mo poɗɗa wallude, sa wallani ɗum koddiɗoma a wawa dañde banɗum ha ɓuuri ɗum. holko tampinte koddigal ngal hande? tampini ɗum fodde caɗele gonɗe hen nde ko wattodirde hakkillaji no mbinoɗen nani ni. ɗum tan hoto watte koddiɗoma hakkille de. so dañi so dañani walla ko fa tabarakallah, kala ko dañi e moƴƴere e on saaha duwanamo yo ɓeydu, duwaɗa yo Allah rokki, mbasa hasidademo. ɗum woni ko bonni aduna o. bandiraɓe fa tabarakallah, ko ɗum woni yewtere men hande. yen ballodir, yen jurmodir, yen kersodir, jogoɗen comportement moƴƴo. bandiraɓe yeɓiyankoɓe télé bedda, kala ñalawma talata sanga 18h 6h kihiɗa min jokku yewtere nde so Allah jaaɓi, ko yen ballodir tan, jurmodiren. hande koye maale akhiri zaman, aɗa yiya debbo ene yeehe dow lawol, suddaki hoore mum, ene ɗetto wulla dande dow, gacce ngala. alaji malik sewi yumnun wa hubbun wa rahmun ma'adilun wa haya sabrun wa zuhurun sakhal qur'ana bisalami.
tabarakallah o wi aduna o sene gasa ɗeɗo gueɗɗe fof ƴentat yurmede iwat hersodirde iwat numɗal iwat gacce giwat e gueɗe goɗɗe ɗum eɗe ganduɗa ko ɗum tagore nde heeɓi hande natti yurmodirde natti famodirde natti hersodirde yo Allah dandu ene ɗum yo Allah dandu ene wonde julɓe ganduɗa ɓe kersara nde won noon kala mo hersara ko rawandu waɗi zamanu goto jiɗɗen haalde tan ko eto banggue kerse nde won noon jeeya koye comportement moƴƴo mo julɗo foti jogade kerse jeeya koye comportement moƴƴo mo julɗo mo gandanɗa hoorema ene foti jogade ɗum falillahi alhamdu jiyaɗo Allah goto ko galo fodde wondemo galo omo jogui rawanu ndu o nehi ɗum koye galle makko o ittani ɗum budget kalisa ha heewi fa tabarakallah machallah o wi oɗo kalis jeeyi ɗum ko rawadu ndu ko hen sodante tew hen sodante kosemeje Allah waɗi galo o maayi joom rawandu maayi wonani saaha rawanu ndu hoore mum maayi ɓiɓɓe ɓe gari ene dona jawdi baba ndi ɓe nenodiri ha laaɓi on saaha ɓe mbi kalis rawanu ndu ko million ŋaji kewɗi holno ɓe mbaddata e kalis rawanu ndu ɓe mbi aha baba ko kaƴum jeeyi jawdi jeeyi rawandu en donodirat ɓe luurodiri hen kamɓe sukaɓe galo o Allah waɗi ɓe jehto jiyaɗo Allah goto ceernajo ɓe kalan ɗum masala o wonde baabi mabɓe woppino rawandu haade mum mayde rokkino rawandu kalis ko hen rawandu ñamminteno sodanteno gueɗe muɗum foof babiraɗo wi aha kalis o foti ronde ɗum kalis rawandu ndu foti ɗum ronde ko neɗɗo mo ganduɗa ala gacce ƴewene kam e wuuro ngo neɗɗo mo ganduɗa hersata hulata ala ko huuli haalde ala ɗo huuɗi jooɗade ala ɗo huuɗi yaade ala ko huuɗi yiirede haydara ala ko hersata noddane kam on to tawi nene wuuro ngo yo argay ɓe jeehi ɓe jiili ɓe mbi ko kaari heeɓe kawre neɗɗo goɗɗo kamɓe foof ɓerɗe mabɓe ne kawri ko oɗo woni sifaji kaalaɗe ɗi ene oɗo jiyaɗo Allah ɓe noddo mbi arnoto ceerno kaari ɓe jetti ceernajo wi ko oɗo wonmo hersata e wuuro ngo ɓe mbi aha ko o tan min gandi neɗɗo mo ganduɗa ala ko huuli haalde hulani sippirede hulani fiidirede hulani fende hulani zinde hulani haydara kala ko miijiɗa hulani ceernajo guitte jawdi rawandu dokkonmo ko kanko jeeyi kala mo hersata ko rawandu ko kanko jeeyi jawdi ndi wadde en gande kerse jeeya koye jikkuji nelaɗo Allah wondemo kersowo wondemo joom gacce julɗo foof ne foti jogade on ɗon comportement kala mo hersata ko rawandu neɗɗo wi min mi hulani hay goto neɗɗo wiide noon mi hulani hay goto mi hersani hay goto ala julɗo fotani wiide noon julɗo fotani wiide mi hulani julɗo hulat caggal nde o huuli Allah o huula tagore Allah nde o huula laamɗo ko kersinowo o huula dendagal kala ko ɓuurimo dow o huula hay koddiɗo ko sababu haqqe koddigal kono wiide mi hulani haydara kala mo hulani hersani on ko rawandu yo Allah dandu ene ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe télé bedda min calmini on min juurima on fa tabarakallah machallah ko weltanade on kadi wonande ɓe mbaɗano abonné yo tinno mbaɗa abonné e chaine meɗen fa tabarakal télé bedda ndewɗo yewtere so Allah jaaɓi kala talata sanga 18 heures min gartu yewtidde bandiraɓe julɓe ɓe min calmini min juurima kala kadi ko oñe haalaka e koto amen kala ko feewi ko Allah fewni en jettiri ɗum Allah musidɗo mon Mouhamadoul Makiyu Keita assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh